ari argol makko ni si tele hadiyata ko dammugal do yaltiri si mi jodi ke ko dammugal do o tawaylam do si woni kadi hadiyatu ko nder woni o tawaylam ko mi jodi do o nya problème ngala o aro yetti jullere me waro jodi précisément ko dammugal juste exactement ko dammugal juste aro jodi do o jodi do wo ya do maximum 30 minutes mo jodi do 30 minutes kanko Ablaye mo jodi do modi makko ko Ablaye wiete modi hadiyatu 30 minutes mo jodi do ender ko yalte o jodi don ko neebe sedda tum nandi be tayi modi en be andi o eno jodi ko yas don gorko locataire jo makko on e bengo makko be andi c'est doucement ok parce merci beaucoup o andi o eno jodi don ko ender dum o yade yo iwo nder ton gorko mo hadiyatu wonu non ko nder sutto do kawtal makko o yoto etti satal de wari mo lakawi po o etti satal de ne wari hay dambugal o tay modi eno jodi do laata yo hiwraaki mo wo aro fiddi don naate ko hurgo ko ender ko naato don ko der hurgo modi makari immi nyoddi telephone mon ki sa wono laabanno dum parce que kawte den carte on fo no wolande mo himo jokkondire on oyni ono dibe ngako telephone oyni hadiyatu acci kon da wadde kon mi andi woyda ida somodi e o locataire joko gal ko suudu do mi ida problème accu mi torki mi jejima ko do hadiyatu won ane wo goddo wimo yo yittitini o taw ma jungo hadiyatu gon o taw ma jungo gon no do wo kilki on smart camera jono ko eddi ko mi sifitanta kon oyni hadiyatu yaltu mi hima le do yaltu aw on fo ko heddi ko ngoyi do o do ngo jotti hadatu yaltu ko ngon sonko do yiltondiri ko anto non ka o woni mi yawtan ko buri wonde important e der o life mum waddo fo hantasi modi makko aroyo wolay écoutez moƴƴano maro manto don hande min janjallo mi do nesi si mi